yettaɓe kulla noon kono mbiɗa sikki kam ɓe mbaddoto ida hakkude e bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe eɗen ɗo e wuuro men Fass Subalɓe alhamdulillah bil alamin en garno ga jokkeren ɗam inde musidɗo men Mansour Diop ɓinguel wiyama Fam Mignel ɗum noon kadi eɗen mbaɗa visite Jamaka juma o alhamdulillah nan ɗo maahe ɗo wuuro Fass Subalɓe alhamdulillah bil alamin on jii to banggue maadi ndi to tolni maadi ndi kadi to yarata alhamdulillah firti golɗe en jaaha no moƴƴi on jii ceenal ngal on jii kaaƴe ɗe machallah gueɗe ɗe foof ene timmi alhamdulillah bil alamin non kadi eɗen gondi ɗo mo ganduɗa ko joom wuuro Fass mo ganduɗa ko joom wuuro Fass min dokkuma konngol yo haalane en golle ɗe oɗo saaha to tolniɗo e holto jarata e holnoɓe kadi darori hen e wallodirde e massiŋeɓe e oɗo saaha golɗe ha yettiɗo ɗum noon kawal Sane bisimilla ma kabara bandiraɓe julɓe oɗo saaha golɗe to tolniɗo to jarata e holno baddirton kadi e kam massiŋeɓe o saaha kadi ndungu ari beele otoji so jiiɗi arde ga jogora ko caɗele. Assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh ko ardi fo eɗen jetti Allah e nelaɗo mum Muhammad sallllahu alayhi wa sallam eɗen jetta kadi gonɗo sababu ha ɗeɗo golle mbawi fuɗɗede ha ɗe keɓiɗo woni on ceerno men ceerno Mahamad Tijani Ba ko daña fof dañira ko saabu makko e ɗum noon eɗen jetta Allah kadi eɗen jettamo e fawti hen kadi ko yettude kadi hono maître hono Abdoulaye Walla Ndiaye mo ganduɗa daraniɗo windere nde foof surtout Médina Gounass golle makko ɓe mbiyata ko ɓuuti hollidi ene wayno golle makko ɗe ɗe cuuɗaki koɗe peeñƴe eɗe peeñi e dendagal Madina Gounass ha e guure saraji muɗum ala fof nokku ɗo darnani hen juma walla jama ɗum noon ko yettere Allah ɗum fof daña koye barke Allah e nelaɗum e barke ceerno meɗen hande noon amin tawe ɗo e Fass Médina Gounass ɗo ɗo min dari koye juma mo Fass Médina Gounass ene wayno kala alhamdulillahi rabbil alamina golle ɗe ene jaaha tawa kadi koye mbadi jondi kandi fewndi deeƴi gondude e kawral alhamdulillahi rabbil alamina guila golle ɗe puɗɗa amin jetta Allah kala subaka hande kadi min ɓuuri yettude Allah amin gondi ɗo e maçonŋeɓe amen ɓe ganduɗa sukaɓe tedduɓe ɓe ganduɗa nehiɓe wawɓe golle enen golla golle mumen tawi golle ɗe kadi eɗe deewi lawol alhamdulillahi rabbil alamina amin kawre e mabɓe amin pamodiri e mabɓe golle mabɓe ne deewi lawol hay hunde caɗele goɗɗe ngala caɗele ngala to golle mabɓe caɗele ngala to kawral hakkude amen e mabɓe amin jetta elena min jettaɓe ɗo so ɗum ɓenni kadi golle ɗe gaari ha ɗo joni mana ɓe goni ɓe teeri cuuɗi biyetennoɗo ko cuuɗi ɗi rewɓe ɓe gonanno ɗo magasin aji ɗi ɗum foof kadi ɓe gaddi simon ha heewi nan ɗo joyi e ko hen tan ɓe goni e joni kadi ɓe goni koye wadde mana henna urdi pour hankadi yidde belde hankadi no huɓere mawde e cuuɗi ɗi kam gasi cuuɗi saraji ɗi foof gasi ɗum kuulama gasi heddi ko suudu mawdudu ko ndun kadi ɓe gone wadde hankadi no ɗum waɗa denkuji muɗum so gasi tan fawata hen ko terde ene wayno alhamdulillahi rabbil alamina guila ɓe puɗɗi golle ɗe kadi ɗe ngala caɗele ɗe ngala caɗele to baremaji gañanɗe en ya allimana ene rafiji en hay goto meeɗa taw nawede hôpital gueɗe min puɗɗi ɗum kadi ko yettere Allah amin jettiri ɗum kadi Allah alhamdulillahi rabbil alamina daroɗo seeɗa so wonjiɗa namdade kadi non tigui en jettoto nder jama to mbawen yidde to maadi ndi tolni e to yarata no bandiraɓe en nani machallah kadi en paami tigui rigui mi gonɗo ɗo koye juma men ko Fass Subalɓe oɗo saaha ka woni koye mahede golɗe goɗɗi machallah alhamdulillah machallah en jetta bandiraɓe foof e kuuɓal kon kadi eɗen jarnaɓe no fewi no fewi no fewi alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah machallah maître Ndiaye yadata